jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe kam e yeɓiyankoɓe aya moɗon Pindi TV en garti ngam yettinan don ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Altine 14 lewru juillet hitande ujunnaje 2025 ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Vox Populi kamɓe e jaynde Vox Populi ene wayno tan noon ɓe garti ko e konguɗi o ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias tawi kay a hudditi hello ɗiɗi e nden ɗon jaynde kanko Barthélémy Dias konguɗi makko ine tawe hen e wiide mabɓe noon Barthélémy Dias kañum kay waɗi disqualifié o ganduɗa kañum woni leader lande Pastef ɗum ko yowiti e sumgoji horeji leydi e hitande ujunnaje 2029 ɗum ine tawe e nder jaynde ko ɗum ko o ganduɗa kañum woni goto e hojjikinantoɓe Ousmane Sonko mo ganduɗa kañum woni maître Clédor Ly kañum nene konguɗi mum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay ko kañum woni jaynde Vox Populi jaynde l'Observateur kañum ne arti tan e ɗin ɗon konguɗi ɗi ganduɗa kay Barthélémy Dias wukkiti ɗum fewde o ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay ko kañum woni e jaynde groupe Futurs Médias nde musidɓe men jayndeyankoɓe en garti hen e nder bundi ɗin ɗon konguɗi ɗi ganduɗa kay Barthélémy Dias suuti ɗum ine tawe e jaynde l'Observateur ha joni ko yowiti e konguɗi o ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias tawa ko nden ɗon jaynde wiyetende Les Échos kañum nene arti hen ɓe garti noon e ɗin ɗon konguɗi ganduɗa kay Barthélémy Dias suuti ɗum ko fewti o ganduɗa kañum woni horejo e jagorɗe walla mbiyen gardiɗo kanɗon lande wiyeteke Pastef e wiide makko noon duttogol Ousmane Sonko toon to Assemblée nationale walla on riptiri kulaɗo ni ene jogori wonde hakkude Sonko e Diomaye o ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias arti hen no hannirta niyete ɗum ne ine tawe e nder nden ɗon jaynde kañum nene ko yowiti e alhaali o ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga mo ganduɗa kay nana fawa jungo ma won hande balɗe 5 e wiide mabɓe noon kanko Badara Gadiaga caggal ɗen ɗon balɗe 5 ɗi ganduɗa kay o waɗama ɗum garde à vue kanko Badara Gadiaga maw andu holko jogori wonde e janggo makko wonata ko nyalawma hande o beele kanko Badara Gadiaga o pitte o hota e besgu makko walla o dumbete ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay ko kañum woni e jaynde Les Échos jaynde Sud Quotidien kañum ne arti e ngal ɗon jaltal ngal ganduɗa kay Ousmane Sonko o waɗino ɗum e wiide mabɓe noon on ɗon sorti kay ko sorti kewɗo jende no fewi ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay ko kañum woni e jaynde Sud Quotidien musidɓe men jayndeyankoɓe e jaññimi hen hani e ɓe ganduɗa kañum woni expert uji moni kala nena hokkiri hen yiyande mum e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay ko kañum woni jaynde Sud Quotidien e jaynde Walf Quotidien kañum nene arti e alhaali o ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga e wiide mabɓe kay on ɗon chroniqueur ko hande kay jogori wonde e nyalaw décisif wonande kanko o ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga beele o pitte o hota e besgu makko walla o dumbete ɗum koko yesso jogori andoyede kono ɗum ko ɓe garti e on ɗon crise mo ganduɗa kay ine tawe hakkude mo ganduɗa kañum woni Sonko walla ni on ɗon crise kulaɗo e no ɓe mbiri ɓe mbitande ko crise au sommet de l'état hakkudeji Sonko kam e Diomaye e wiide mabɓe noon o mo ganduɗa kañum woni El Malick ko kañum kay woni e zuude on ɗon rôle mo ganduɗa ko rôle sapeur pompier ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay ko kañum woni e jaynde Walf Quotidien jaynde La Tribune kamɓene ɓe garti hen e ko yowiti alhaali on ɗon hakkude Sonko kam e Diomaye e wiide mabɓe noon e wiide o mo ganduɗa kañum woni expert mo haqqille muɗum feɗɗiti ko yowiti e fannu dawrugol kañum noon arti nene waɗa expliqué ko yowiti e alhaali duttogol o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko toon to suudu sarɗiyeji e wiide makko noon dame suudu sarɗiyeji ɗi e guddanima o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay ko kam woni jaynde La Tribune ɓe garti noon kadi e mo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga ko hande tigui woni jogori wonde e nyalawma makko o décisif ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ko ɗum kadi musidɓe men jayndeyankoɓe garti tigui rigui ngam wukkide konguɗi fewde o mo ganduɗa kañum woni horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e wiide mabɓe kay caggal lebbi 5 holɗo woni ɗen ɗon biyoje walla ɗen ɗon podoje ɗe ganduɗa kay Diomaye Faye foddanino ɓesguji leydi Sénégal naɓe
wiyete ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayinde ngannduɗaa kay ko kañum woni jayinde groupe de média nde jayinde gendiri nde jayinde le soleil kamɓe noon ɓe garta tan koko yowiti e alhaali césarienne ɗo e nder leydi ndi taw koye ɗin ɗon établissement ji di santé publique ene wayno toon no ɓe gartiri no ɓe mbiri on ɗon gratuité ko gotindi ko wodande coûté cher wonande kay ɓesguji li ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayinde ngannduɗaa kay ko kam woni jayinde gendiri nde le soleil ɓe mbini won hen joɓata ko ina tolni sappo e jeeɗiɗi ujunere ngam ko yowiti e alhaali on ɗon césarienne ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayinde ngannduɗaa kañum woni jayinde gendiri nde le soleil jayinde le soleil arti noon e mo ngannduɗaa kañum woni melnoɗo e wonde hoorejo leydi Nigéria Muhammadu Buhari mo ngannduɗaa kay ruttima e joomuɗum e ñalawma hanki o duuɓi makko noon tolninoma e duuɓi 82 o mo ngannduɗaa kañum woni Muhammadu Buhari mo ngannduɗaa kay ardinoma hono ndin ɗon leydi ngannduɗaa kañum woni e leydi Nigéria wiide nden ɗon jayinde ngannduɗaa kañum woni e jayinde le quotidien ɓe kolliti wonde kay ɗen ɗon leyɗele tati Mali Burkina kam e Niger mbaɗi menacé ngam immade e nden ɗon eɓɓore wiyetende Léomois ɗum woni kadi jogori jibinde crise goɗɗo ɗum e wiide nden ɗon jayinde ɗum ko caggal nde ɓe calana woni leydi Burkina Faso salana gardingo hono on ɗon conseil des ministres wonande kay ɗen ɗon leyɗele jeyaɗe e Léomois guddirten koye jayndeji coftal ɓalli ɗi jayinde tribune sport kamɓe noon ɓe garti e ngel ɗon kawgel africain ko welgol ngel wadde toon to leydi Maroc ɗum ko CAN féminine gonɗo e wadde toon e wiide maɓɓe kay leydi Maroc kam caggal nde o fooli leydi Sénégal gotel e ndiga Maroc kañum yewti e daɓal demi quart de finale uji ɗete kono noon Sénégal oɗo saaha joni nena fadi ngam ande beele ma jokku ngel ɗon kawgel walla jogori ko hodde ɗum ina tawe e nder jayne nde ɓe kolli woni République démocratique du Congo kañum kam hoti ko wona ɗum ko ɓe garti e ngol ɗon pol ko ganduɗa kay Chelsea mo Nicolas Jackson heɓi ɗum hanki e Paris Saint-Germain luggi tati e ndigga ɗum ko yowiti e on ɗon final bannoɗo coupe du monde des clubs taw ko bannoɗo toon to dowlaji dentuɗi Amérique kono noon kadi ɓe garti on ɗon combat jogoɗo wonde hakkude Balla Gaye kam e o mo ganduɗa kañum woni Siteu ɓe mbi combat o ma wat no hannirta ni yete bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw moɗon Pindi TV ko ɗum woni komin kem noon rubinolade ko sifa e kelle gadane e rubinde jandeji ali meɗen e rubinde jandeji ko saha goɗɗo so Allah o lamɗo jaaɓi